alhamdulillah min ceerno Ibou Mar Thiarno yano galle caamuɓe duwaw o yetti toon duwaw no hande ko aljumani faaƴi toon duwaw yo Allah yettinta laarede yo Allah moƴƴin jortoji ɗi yo Allah humto haajuji ɗi yo Allah humto haajuji ɗi yo Allah jaɓan en ndew men Allah fof yo Allah jaɓan en ndew men Allah fof Allah yaafo en pergitte yo Allah yaafo en pergitte men Allah fewnu en fewnan en ɓesguji men yo Allah fewnu en o fewna en ɓesguji men Allah waɗen heeriɓe arɓe Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala yo Allah waɗen heeriɓe arɓe Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu Allah waɗen jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗen jaɓaɓe jaɓanaɓe Allah waɗen hawruɓe hawridinaɓe yo Allah waɗen hawruɓe hawridinaɓe Allah ɓeyden en niwoyaji mum keeriɗi yo Allah ɓeyden en niwoyaji mum keeriɗi wondude e nden kam muɗum wondude e nden kam muɗum yo Allah juunan en gurdam ceerno men radiallahu yo taala Allah juunan en gurdam ceerno men radiallahu taala anhu Allah waddanmo hen cellal e sembe yo Allah waddanmo hen cellal e sembe enen yo Allah rokku en fandinde almudagal enen yo Allah rokku en fandinde almudagal men Allah rokku en rewde e pele mabɓe yo Allah rokku en rewde e pele mabɓe ñemtinde ɓe ko suuɗi e ko e feewi ñemtinde ɓe ko suuɗi e ko feeñi bijahi rasulillahi sallallahu bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu barke ceerno men e seerenɓe mum barke ceerno men e seerenɓe mum alhamdulillahi rabbil alamin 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 en jetti Allah subhanahu wa ta'ala en jetti Allah subhanahu wa ta'ala keblanɗo en nde ɗo moƴƴere keblanɗo en nde ɗo moƴƴere o ƴetti en o waɗi en e nder o heen ƴetti en o waɗi en e nder heen eɗen golla diine makko eɗen golla diine makko eɗen ñemtina sunna nelaɗo makko eɗen ñemtina sunna nelaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallama eɗen tembinoro laawol Cheikhna Ahmad Tidiane eɗen tebbinoro laawol Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu radiyallahu ta'ala anhu e barke ceerno men e barke ceerno men e seerenɓe muɗum e seerenɓe muɗum eɗen jettira ɗum Allah eɗen jettira ɗum Allah eɗen ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah tabitin en heen yo Allah tabitin en heen yo Allah newnan en moƴƴinde ɗum yo Allah newnan en moƴƴinde ɗum ko suuɗi heen e ko feeñi ko suuɗi heen e ko feeñi enen e ɓesguji meɗen fof enen e ɓesguji meɗen fof jahi rasulillahi sallallahu alayhi bijahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu neɗɗo noon so woni e moƴƴere neɗɗo noon so woni e moƴƴere
Allah andinimo moƴƴere nde Allah andinimo moƴƴere nde ɓeydirimo moƴƴere nde ɓeydirimo moƴƴere nde ha o tini ɓeydagol ngol ha o tini ɓeydagol ngol o tini ɗum to ɓernde makko o tini ɗum to ɓernde makko to limanagal makko to limanagal makko to yiddemo Allah subhanahu wa ta'ala yiddemo Allah subhanahu wa ta'ala yiddemo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa yiddemo sallam nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yiddemo Cheikhna Ahmad Tidiane yiddemo Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu radiyallahu ta'ala anhu yiddemo julɓe yinnade ɗumen yiddemo julɓe yinnade ɗumen neɗɗo so andi ɗum ha gasi neɗɗo so andi ɗum ha gasi o dañino ɓeydori tinnade o dañi no ɓeydori tinnade saabu ko woni e mum ko mo andi moƴƴere mum no sabu foti ko woni e mum ko omo andi moƴƴere mum mo andi moƴƴere mum omo andi moƴƴere mum sa andi hunde noon ko moƴƴere sa andi hunde noon ko moƴƴere Allah ina waɗma hen Allah ina waɗma hen subaka pinɗa fof subaka pinɗa fof poɗɗa ko hetitinde daɗugal poɗɗa ko hestitinde daɗugal anniya keso anniya keso pellital kesal pellital kesal e gollude diine e gollude diine e gollude sunna nelaɗo Allah e gollude sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam e lawol Cheikhna Ahmad Tidiane e lawol Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu radiyallahu ta'ala anhu enen Allah moƴƴani en enen Allah moƴƴani en o waɗani en sababu o waɗani en sababu no eɗen gandira ko poɗɗen andude no eɗen gandira ko poɗɗen andude hakkude meɗen e Allah hakkunde meɗen e Allah hakkude men e nelaɗo Allah hakkunde men e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam hakkude men e Cheikhna Ahmad Tidiane hakkunde men e Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu ta'ala anhu radiyallahu ta'ala anhu ene poɗɗen gollirde diine men ene poɗɗen gollirde diine men ene poɗɗen wonirde sunniyankoɓe ene poɗɗen wonirde sunniyankoɓe ene poɗɗen wonirde ene tijaniyankoɓe poɗɗen wonirde tijaniyankoɓe ene poɗɗen wonirde hoddiɓe moƴƴuɓe ene poɗɗen wonirde hoddiɓe moƴƴuɓe jokkoɓe enɗam jokkoɓe enɗam e renoɓe hurumaji julɓe renoɓe hurumaji julɓe eɗen jettira ɗum Allah eɗen jettira ɗum Allah enen Allah waɗani en ɗum enen Allah waɗani en ɗum e barke ceerno meɗen e barke ceerno meɗen so wona mo fittandu fooli so wona mo fittaɗo fooli walla mo seyɗani funti walla mo seyɗani funti walla mo aduna homti walla mo aduna homti so wona on so wona on kala kam ganduɗo kala kam ganduɗo ko anda ko ko anda ko ina andi ko anda ko ina andi ko anda ko holko anda holko anda yidde diine yidde diine yidde sunna yidde sunna yidde tijaniya yidde tijaniya yidde julɓe yidde julɓe e moƴƴande e julɓe moƴƴande julɓe e jokkude enɗam e jokkude enɗam e wondirde saabu Allah e wondirde saabu Allah ko ɗum woni ko ganduɗen enen ko ɗum woni ko ganduɗen enen ko ɗum nanɗen ceerno men no haala ko ɗum nanɗen ceerno men ne haala ko ɗum o wasiyi en ko ɗum o wasiyi en ko ɗum o tindini en ko ɗum o tindini en ko ɗum o holli en ko ɗum o holli en ko ɗum o waɗi en e ko muɗum ɗum o waɗi en e muɗum gurdam makko ɗam fof ko ɗum gurdam makko ɗam fof ko ɗum hay caggal makko hay caggal makko Allah ina moƴƴani en Allah ina moƴƴani en ko haalananno en ko fof ko haalananno en ko fof omo jokki haalande en ɗum omo jokki haalande en ɗum ha subaka hande o ha e subaka hande o en keɗima batu o en keɗima batu o batuji makko ɗi fof ko noon mbayi batuji makko ɗi fof noon ko noon mbayi ɗum ko moƴƴangol Allah e meɗen ɗum ko moƴƴangol Allah e meɗen ko moƴƴangol Allah e ko meɗen moƴƴangol Allah e meɗen keddagol ɗo konguɗi makko keddagol ɗo konnguɗi makko e batuji makko e batuji makko e tindingol makko e tindingol makko e ciftingol e makko ciftingol makko ɗum ina walli en ɗum ina walli en ina haaɗi en welsinade ene haaɗi en welsidade walla taw ina ustani en welsinade walla tawa ene ustani en welsidade aduna aduna ina yaha yaadu mum ene yaha yaadu mum kono eɗen jetti Allah kono eɗen jetti Allah aduna yaha yaadu mum aduna ina yaha yaadu mum kono eɗen jetti kono Allah eɗen jetti Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala ko ari ɗo ko fof ko ari ɗo ko fof goto fof ɓernde mum koko heewi goto fof ɓernde mum koko heewi yidde Allah yidde nelaɗo Allah yidde
Allah e yidde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alayhi wa sallama e yidde Cheikhna Ahmad e Tidiane yidde Cheikhana Ahmad Tidiani radiyallahu ta'ala anhu radiyallahu ta'ala anhu e yidde ceerno e yidde ceerno e yidde e julɓe yidde julɓe jomum ene sippira e aduna jomum ina sippira e aduna e ustare e muɗum ustare mum e patgitte muɗum e patgitte muɗum pergitte e muɗum pergitte muɗum e jarabuyeji e muɗum jarabuyeji muɗum kono noon kono noon Allah ina walli Allah ina walli Allah ina suuri Allah ina suuri Allah ina reeni Allah ina reeni ha hono ni ina heɓo ha hono ni ina heɓo goto fof koye ɓernde lamɗe goto fof goto fof koye ɓernde lamɗe koye ɓernde lamde fimde fimde jamde jamde gomɗinde gomɗinde ko ɗum woni ko woni e ko muɗum ɗum woni ko woni e muɗum ɗum ko yettere Allah ɗum ko yettere Allah mawɗo e suka mawɗo e suka debbo e gorko debbo e gorko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina ɓeydoɗen tinnade ɓeydoɗen tinnade e moƴƴinde diine e o moƴƴinde diine o e moƴƴinde sunna e o moƴƴinde sunna o e moƴƴinde e tijjaniya o moƴƴinde tijaniya o saka noon e ɗiɗo ñalawmaji saka noon e ɗiɗo ñalawmaji ñalawmaji korka ñalawmaji korka ko ñalawma ko ñalawma ko ñalawmaji ɗi yimɓe coɓante ko ñalawmaji ɗi yimɓe cowante neɗɗo so golli moƴƴere wotere neɗɗo so golli moƴƴere wotere nde wonno Allah ene yiɗi jiya ɗum nde wonno Allah ene yiɗi jiyaɓe mum ta golli moƴƴere sa golli moƴƴere o yomma moƴƴere nde o yomma moƴƴere nde o sowanma sappo o sowanma sappo walla temedere walla temedere walla ujunere walla ujunere walla ko limotako walla ko limotako nde wonno gueɗe koko pecca nde wonno gueɗe koko pecca hay goto ƴettata jananal hay goto ƴettata jananal goto fof feccana ko woni gueɗal mum goto fof ko feccana ko ɗum woni gueɗal mum gueɗe ɗe noon fotani gueɗe ɗe noon fotani Allah golliri noon Allah golliri noon kono noon kono noon sa golli moƴƴere wotere sa golli moƴƴere wotere o yomma o yomma o sowanma o sowanma o waɗanma sappo o waɗanma sappo ha e ko ɓuuri ɗum ha e ko ɓuri ɗum ɗum ko moƴƴangol makko ɗum ko moƴƴangol makko e meɗen e meɗen alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamina eɗen jetta Allah eɗen jetta Allah e nder moƴƴere nde o waɗani en e nde moƴƴere nde o waɗani en ɓeydoɗen tinnade no moƴƴi ɓeydoɗen tinnade no moƴƴi tinnoɗon no moƴƴi tinnoɗen no moƴƴi lewru ndu kadi woni koye yaade lewru ndune kadi woni koye yaade hunde kam so wiyama feccini hunde kam so wiyama feccini hankkadi ustima hankadi ustima kala ko fawi hen kala ko fawi hen wonata koye ustude ɗum wonata koye ustude ɗum so ɓooyi so ɓooyi so ɓooyi wiye gasi wiye gasi lewru ndu dañi balɗe sappo e jeegom hannde lewru ndu dañi balɗe sappo e jeegom hannde ko heddi hen ko ko heddi hen ko hedde balɗe sappo e nayyi ko hedde balɗe sappo e nayyi walla ko nandi hen walla e ko nandi hen Allah andi Allah andi ñalawma fof ne usto ñalawma fof ine usto ñalawma fof ne usto ñalawma fof ne usto ko dañata e balɗe korka ko ko dañata e balɗe korka ko e ñalawmaji korka e ñalawmaji korka jiida e ko dañata jiida e ko dañata e ñalawmaji goɗɗi e ñalawmaji goɗɗi saka noon saka noon laylatul qadri so ari laylatul qadri so ari tinnoɗen hen no moƴƴi tinnoɗen hen no moƴƴi tinnoɗen e dewe Allah ɗe tinnoɗen e dewe Allah ɗe tinnoɗen e janggude alqur'ana tinnoɗen e janggude alqur'ana wonande wawɓe ɗum ɓe wonande wawɓe ɗum ɓe mo wawa ɗum mo wawa ɗum ala kam e meɗen ala kam e meɗen ala kam e meɗen mo wawa salatul fatihi salatul fatihi waɗoɓe fidaw ɓe yo gon hen waɗoɓe fidaw ɓe yoɓe gon hen janggoɓe salatul fatihi ɓe yo gon hen janggoɓe salatul fatihi ɓe yo gon hen ɗum yo ɓuur wonde e ɗemɗe meɗen ɗum yo ɓuur wonde e ɗemɗe meɗen gaga haalaji keddiɗi gaga haalaji keddiɗi saka noon haalaji ɓiloji saka noon haalaji ɓiloji saka noon haalaji ustoji saka noon haalaji ustoji kala ko usti koko ustata kala ko usti koko ustata ndentoɗen ɗum ndentoɗen ɗum yo Allah newnu yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah wallu eɗen ñaagui Allah subhanahu wa eɗen taala ñaagi Allah subhanahu wa taala e moƴƴere mum e ɓuural e mum moƴƴere mum e ɓuural mum e jurum nderu e mum jurum ndeeru mum yo Allah newnan en yo Allah newnan en timminde lewru ndu timminde lewru ndu o jaɓa dewe men Allah fof
o jaɓana en dewe men Allah fof o jaabano en dowuji men o fof jaabano en dowuji men fof o waɗa barke e ɓesguji ɗi o waɗa barke e ɓesguji ɗi o waɗa barke e kala ko o fagga waɗa barke e kala ko fagga o ɓeyda kawral e o kawridinal ɓeyda kawral e kawridinal jahi rasulillahi sallllahu alih w sallam jaahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama barke ceerno am tiyano radiallahu barke taala cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu barke ceerno men e seere barke ceerno men e seeremɓe mum ceerno habrino hanki ceerno habrima hanki wonde hannde yo yimɓe jaltin hadiya sharifaɓe wonde hannde yo yimɓe jaltin hadiya sharifaɓe hadiya cheikh mamadou tidiane hadiya cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala radiallahu taala anhu ɗum haalama to jama to ɗum haalama to jamato tawde ononne on kawriɗo tawde ononne on kawriɗo mbaɗon hadiya cheikh tidiani mbaɗon hadiya cheikh tidiani radiallahu taala anhu radiallahu taala anhu yo allah newnu yo yo allah allah newnu yo allah wallu allahumma salli ala sayyidina اللهم صل على سيدنا محمد وسلم جيمي Vai mi pedire modo mbiye ba siñiije سنيدة mi marak ميم alif ألف laam laam لام لام asahiru ها صغير alif ألف laam لام ara أرى a tongu حاتم mim ميم alif jawɗo ألف جودو nunarak نون alif ألف laam لام ara أرى a tongu حاتم juburiya جبريا mimarak ميم atiya salatu fa فاتحة صلاة الفاتح alhamdulillah rabbil alamin آمين Allah jaabu duwa الله جاب دعاءه